yamde 13 tesalita rewo Mali sa e goto leƴangel bantinge pita e nder Guinée. Ummuba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on salminama bisimilla mon e o kabaru me e ñalorma ɗo toɓɓe mawɗe ɗe Mali ha joni no e nder jiɓiliɓe mawɗo saabu fuɗɗitago piyande kuliyankoɓe e nder leydi ndi ƴewaniɓe e fitinaji jinim e gollidiɓe mum e fela no jokki yanugol e kala eɓɓuɗo natugol Bamako lamorde leydi ndi kono Mali hino e gollidiɓe mum hino ettade kañum men no hettira ɗe diwe ɗe ɓe e joguiɓe kaɓirɗe e fawi juuɗe mum ko honno hande Mali fewdori ko o kabaru men ɗo joni e Tchad fuɗɗike hande e sunare nde balɗe tati ɗum ko fi e du'anagoɓe konunkoɓe waraɓe e nder ɗi fiyandeji e hulanɗi e dakorde konu wonde nden ka e sera wendu Tchad o kuliyankoɓe e Boko Haram woni ko tumira waɗugol ɗin fitinaji RDC kañum Félix Tshisekedi waɗi hanki yewtere e ko fati e alhaali leydi makko e biyol o hoorejo si tawi ɓiɓɓe Congo ƴamimo wonugo candidat e wotiji hoore yaako aroji o jaɓay ɗum kono kadi suɓo wawata gasude e nder haare o heɗotoɗo joni o hoorejo Congo. Faminio bisimilla mon ka RFI fulfulde udditiren kabaru men on Mali ɗe pelle jogiiɗe kaɓirɗe kununkoɓe e fama e fuɗɗitike hande nde haare hakkunde maɓɓe kono Mali e gollitiɓe mum Africa Corps hari i wino e nokkeli hewɗi wano Kidal e te Sallita kono hiɓe woni e diwanuji goɗɗi e nder leydi ndi e on sa'a kuliyankoɓe no jokki yanugol e otoje e yiɗuɓe natugol e nder e lamorde nde e ɓawo nde ɓe uddi Bamako gila ñande 30 e lewru yawtundundu oleta mi salminima. Mi salmatima Umuba. Nama ko honɗum woni ko fewndi hande Mali o sahani kuliyankoɓe jinimi e konunkoɓe Mali nane pellandir to wuro Sori Bugu diwan kita bangi hirnangue leydi ndi e wi seede nde wonno noon yidde laamu ngoy ko ittude uddere wonde toon to Bamako nde haare ina jokki tawa kono hanki kuliyankoɓe kadi bonni ko heewi dow lawol faade lamorgo Mali ko ɓuri camion ngaji jeeygu e otoji jolnuɗi yimɓe kono tolno e capanɗe duppama hanki alarba e laawi jokkodirɗe lamorgo ngo Guinée Sénégal Mauritanie e Côte d'Ivoire ha tengti noon e dow laabi gogi jeema keñoroba e buguni kuliyankoɓe noon jaltini vidéoji ɗo ɓe duppata ɗiɗo otoji ɗum ɓeydima bonnude ya garta faade lamorgo ngo ko jiida e ɗum kuliyankoɓe ɓe jani e nokkuji ɗiɗi wañoɓe nder diwan Bandiagara e wiide seedeɓe ko fotino yimɓe capanɗe joyo mbarama hen e banggue funnague rewo leydi ndi haare nde ina deeƴi kono noon gardiɗo kono Mali wi wonde kuliyankoɓe ɓe ina gondi e ɓittere e kullol mawgol goto e murtuɓe FLA wi no wonde mabɓe konunkoɓe ɓe koko fuɗɗitoto.